bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ha yeeɓiyankoɓe ayawa habridi men weltare TV e ballal musidɗo men seydi men Saydou Abouba e dendagal calcaltiri dental men onon fo e kuuɓal on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere balɗe juɗɗe battane moƴƴe sikki ala siftini toon ha joni eɗen gona e yewtere men yewtere buuɗal yurmede tawa kadi eɗen joddi e banimen debbo hono Coumba Sall e ko fati e gurdam galleji hono kewɗen wadde e kala ñande alarba so yi ha waɗi siftini ɗon koye dawal men ɗiɗiɓal gonɗen e dawal men ɗiɗiɓal noon eɗen jiiɗi namdade o bandiraɗo debbo Coumba Sall eɗen jiiɗi o haalana en hol haqqe gonɗo hakkude debbo e gorko won haqqe gonɗo hakkude debbo e gorko ɓeeɗo resɗirɓe wol haqqe mo debbo jogii e oɗon gorko e hol haqqe kadi gorko jogii e oɗon debbo musidɓe tedduɓe hol gurdam noɓe poti waddude ha gandanɗa hoore maɗa ha monemeɓe foof wasa ñamde haqqe goɗɗon ha monemeɓe foof wasa defade haqqe goɗɗon ɗum noon Coumba Sall bandiraɗo debbo tedduɗo dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe ayawa weltare TV e hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe weltare TV hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe diine maɗa e calciltide men foof en kettima Seydi Sall bisimilla maɗa debbo eɗen gandi ene sohla gueɗe kewɗe debbo koko moroto horum koko firata ko puɗotoɗo ko momotoɗo keremaji parfum ngaji ñaaƴe guude fof ko cohlo kanko debbo kotone joni so tawi an gorko a wi ar ñaawa debbo e ande ɗeɗo gueɗe cohlinani an sa ƴiwi ƴewtidima taw debbo o ɓurma hewde programme uji surtout debbo ɓesgu mon no heewiri fof no ɓesgu ɓeydori fof ko noon fereji moɗon ɓeydorto hewde saabu eɗen gandi an gorko haysa anci debbo haysa natti yiddemo de a ancimo tinno woto naye makko tinno ñammin tinno yarnu saabu sa ñammintama a yarnatamo a wondata e yaajede saabu neɗɗo sa yiiɗi udditade sa yiiɗi ko wiyete udditare ko sa yiiɗi ko wiyete yaajede ko so jinnaɗo ma debbo ene wuuri toppito ɗum mbadda hen gorko o soɓe ɓenni toppito joom suudu ma teddina joom suudu ma mbaɗana joom suudu ma beltina ɓernde joom suudu ma saabu oɗo debbo sa ƴeewi a ƴewtidima ma taw ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ko saabu Allah wi ko hunna libasun lakum wa antum libasun lahun so tawi aɗa ñamminamo aɗa yarnamo aɗa holtinamo janggo e jaam so tawi on ceeri holko wiyete machallah nde o wurde joom galle makko o nde o holani o heydani o fooƴani o woyani ni kono ganca debbo mbiya wotomi ñammin wotomi yarnu wotomi holtin wallahi sa rentaki janggo e jaam so on ceerti kala kawruɗo e makko wiyatam ko yettu Allah guila jalta e ngal dewgal guila jalta e o gorko a waylima a yooɗi a feewi saabu ɗum ene heewi e renɗo meɗen ayi ɗum ɗo ko ñiñore wonandema an ko ñiñore wonandema an gorko so tawi a wayi noon a wayani e makko no poɗɗa wade e makko ni janggo e jaam hay sinno woni on ceerti kala gandunoɗo hakkude ma e joom suudu ma ono wanoni so tawi a ummimi yidde ƴamoyde ɗi jana no wiyete ko wala hawle koto jaaɓe hornade hen o kay ko hay goto ho rokku ɗum ɓiyum min dokkatama ɓiyam saabu o meeɗi resde ɓi kaari o ñamminani o yarnani o holtinani hayde rafa o safrani no foti hande rewɓe rafeteɓe no foti hande rewɓe nanɗo fawgoɓe no foti rewɓe hande timaɓe ene gonde rafiji bonɗi joom suudu ma huccitema wima mi sellani mbeɗa wonde rafi walla hoorama ne muusa sa fini hayno mbadduɗa e ɓandu a wiyata ɗum noon nde wonno ken yewtudeɓe e rewɓe a nawta ɗum hôpital an ala ko woni haaju ma e mum so wona humtude haaju ma so haaju o gasi a woƴake mum haydara ɗum ene wayno leydi hay sinno iman billahi alama debbo ko cuɗari wonandema an ko suddare ma ko guittanoma yewede debbo ko guittanoma yewede an gorko ko guittanoma stress o ittanma calculage o ittanma miijo debbo wonto wawi heedandema ala bawɗo heedandema ɗon e adduna ma won yolde nde debbo ma wawi sukkandema ala bawɗo sukkandema ala bawɗo heedandema nden yolde neɗɗo noon cukkanoma ndeɗo yolde ene helanma ɗiɗo miijoji ara kadi moƴƴinandema kadi diine ma hakkude ma e joome ene jibinanma suka
ƴeewen reedu no wayi muuse sowaade pew peewe reedu no wayi teddude no wayi haabnaade hawre nguleeki caɗeele jom suudu ma wona cowiiɗo a ñamminta ko ñameele maayɗe haalaaji mettuɗi stress aji tan haa mbayno leydi taw aɗa jogii aan mo alaa kam mbiɗen tan ko laa yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah defaanima aan mo alaa o koko Allah addanmaa ko ɗum ɗon tan ko kattanɗaa ka hattanaani alaa kono jogiiɗo moyen sabu eɗen nganndi rewɓe heewɓe ene ngona sowiiɓe de so tawi cowiima tan hankadi ngona e rafiiji jamma e ñalawma subke kiki taw holɗum mankira ko vitamine uji sabu eɗen nganndi ɓiɗɗo no wayi kadi eɗen nganndi yoga yimɓe ene kaɗa yettondirde e joom suudu taw ɓernde muɗum welaani sikki alaa so ɓiɗɗo toɓɓaama e mette e bojji won wiyooɓe e ɓernde sukkunde ɓernde nde taw ene haaɓi ɓiɗɗo o wiyete ko wonata ɓiɗɗo beltiiɗo wonata ɓiɗɗo wonata ko mettuɗo ƴiiƴam won wiyooɓe o wona muddo ɗum noon joomum foti ko welnaade on debbo mbelondiron jolfuɓe ene mbiya majjodiral alaa ko wasde yewtidde tan so tawi on jewtidi on jiitodirat yimɓe kala bawɗo wonde son ɓooyi wondude ƴeewen tan hakkunde yumma e ɓiɗɗo baaba e nene miñiraɗo e moñiraɗo wonduɓe fof so ɓooyi seeɗa ne natat ko gondigo way noon gondigo way tan kono ngesa wonɓe e ladde bandiraɓe ngesa ba ngannduɗa ala galol nayyi bey baali bamɗi enen jaaha enen ndura e saraji mum wasata tan ma o ɓoccitiɗo naata e nder ngesa ba talna ɗum ayi ɗum waɗi nela sallahu alayhi wa sallam o wi kala mo yurmotako Allah yurmotako ɗum min la yarham la yurham mo yurmotako ƴeewen tan sinno hannde ko gorko wonanno hannde cowiɗo bandiraɓe tinnen jeehe ɓeɗo ɗiɗo saluji ɓe rewɓe jibinata jeehe maternité tinnen jeehe toon naate toon ƴeewe ɓeɗo rewɓe noɓe ɓesnirto noɓe tampirto Allah ne andi sa yeehi a ƴeewi teddugal ma e debbo ɓeydoto neɗɗo so tawi aɗa yiɗi udditare e yaajede tinno e oɗo debbo sabu debbo ne loohi teddin joom suudu ma kala ko yiɗi waɗanmo annene debbo hoto won debbo jasɗo kala ko gorko ma waɗanma no ɗum famɗiri fof hollumo ene mawni e ma so rokkima hay sinno ko bujjoyi wima jarama yallah yoɓ moƴƴere konnguɗi belɗi ay duwaw mo duwatoɗa an debbo o Allah jaaboto sabu ko ɓernde nde ko ɓuumde sabu ɓernde ɓuumde ɓe mbi yoni e duwaw bandiraɓe sabu joom suudu ma e jinnaɗo ma debbo kala nde tinniɗa e mabɓe koltinɗaɓe ñamminɗaɓe celiɗa hay neɗɗo goto ɓuuraɓe celiɗa taw wontoɓe darto e dental eɓe turo ƴewɗa toujours ɓeɗo jinnaɓe noɓe ɓamtiri e oɗo debbo no ɓamtiri kala to mbawɗa wonde a ɓamtoto wallahi to mbawɗa wonde fof a teddat kala ƴewɗoma biɗoma ƴewɗoma yitere fof teddinte donc a andu to dañƴa ngal teddugal taw dañƴa ɗum holɗum a teddini o e jinnaɗo debbo a teddini joom suudu ma sa ɓornima comcima esbiji jasner uji cherɗi tiiɗi riche basiŋaji ɓurɗi cherde dawamina ɗum dow ha less joom suudu ma ene hooli ɓesgu ma ene hooli nene ma ene heeɗi ɗum ko sifre haydara nafta temedde worɓe aɗa yiya jomum ala hayɗo waali hoɗorde moƴƴere ala joom suudu mum sa hawre mum e laawol ɓernde ma bonat a yurmoto ɗum hay comci moƴƴi ngala yummo ko miskine kono kañum kala ko dañi koye hoore muɗum e rewɓe jaafoɗon nde wonno neɗɗo aɗa foti wonde naggue gurna hoorema an gurna kadi ko woɓɓe wurno ɓiye a nani yo kosam ɗam heewa gurna ɓiye gurna ɓi bande hoto wi kala ko kemmi min tan hooram yoni ala yimɓe ɗiɗo sa watti e mabɓe hakkille a watti hen bamma jinnaɗo ma jibinɗo joom suudu ma mo ndesɗa mo gonduɗa jamma e ñalawma a harniɓe a holtiniɓe a suuriɓe a safriɓe a teddiniɓe Allah ɓamta gueɗe ma so tawi gueɗe ma joori tan wono jirɗa arsugo ma tinno ƴewtindo debbo ma ƴewtidoɗa jinnaɗo ma bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe dewgal ko hunde mawde dewgal ko hunde tinde kala mo teddinani debbo heewi to ari hooya
eɗen gandi bandiraɓe ene heewi hande gorko gacco joom suudu muɗum tan ene yaaha e debbo goɗɗo no worɓe goniri parfois ngalla ngahindi Amadou Tijani wiyata debbo kadi wona ngalla ngahindi ene jogii wona rewɓe de ɓe ganda ko welata worɓe maɓɓe ene jogii wona rewɓe ganda no gorko funtirte eɓe ganda no gorko welnorte eɓe ganda no gorko heɓirte eɓe ganda no gorko no ɓernde gorko horirte joom galle ma wonno mbayata e mum Allah o ene seedi Allah o ene seedi wonno mbayata e makko kala debbo mo daari o sikkat ko gorko o yiita e muɗum mbaadi debbo ɗum ko an debbo o liggoto ɗum o yiita e muɗum mbaadi debbo o yiyat tan ko gorko hakke an debbo no mbaɗa e makko ni wonno mbayata e makko saabu eɗen gandi sen ƴewri hanki ko yimɓe hanki mbiyanno musiba dewgal e kiite dewgal ko coow jamma haala jamma ndesodiron jamma ko haala tan gorko pour o daña arsugo mawɓe ɓe mbiyanno ɗum sattan debbo kadi pour o daña cellal ɗum sattan kadi gorko ɓe mbi pour juuto gurnam ɗum ko allahu alam ɓesgu ha waɗe barke ɗum ko allahu alam wadde ɗeɗo gueɗe fof ɗe lombi ko hakkude debbo e gorko goto e mabɓe fof foti ko tinnade banggue hoore muɗum goto fof waɗa ko kañum tan foti heedde e muñal an debbo e an gorko goto mon fof waɗa e hakkille ko kañum foti moƴƴinde saabu ene woodi e oɗo aduna gorko gacca joom suudu ma paya e rewɓe woɗɓe holko heewi sabade ɗum seyɗade foolamo ɓernde makko seyɗade foolamo o yaha e lawol dokken exemple no wayi yoode no wayi yontere ni fof debbo makko meeɗa huccidde makko anani ha abranimo no wayni eɗen gandi ɗum ene woodi haysino ko saaha gonade won romantique parfois an debbo tinno ko woni e ɓernde ma ko hollirmo guila e gilli korsa so ari jaɓɓoromo jaleɗe jaɓɓoromo yeeso fewgo jaɓɓoromo gueɗe nanɗon enen rewɓe sen belama moƴƴinde dewle eɗen mbawi moƴƴinde ha moƴƴa saabu saaha jomum ene wawi yaade nder wuuro wadde toon walla taw ñalawma mum welani dawol mum welani haaɓa arema ene haaɓi ene seki kono wonno jaɓɓortoɗa ɗum metteɗe ƴaha saabu debbo poɗɗa wonde ko chargeur joom galle ma gona courant makko no gorko kadi fotiri wonirde kadi chargeur joom suudu mum gona connexion joom suudu ma noon goto ma fof foti wonde cafro goɗɗo on goto fof so rafama taw goɗɗo on safrat ɗum to batte mette to batte stress to batte caɗele woni koye goɗɗo on so tawi a faami joom galle ma tinno an debbo joom galle ma hayso woni a yiihi a ari saabu dewgal wona dukde wona ɓowlinde yeeso wona tikkere wona ɗum réglata probléme dewgal ko communication so tawi hande o ari on ɓowlin yeeso min yon ɓowlin yeeso mi nande makko ala kangaɗo e kanga kamɓe ɗiɗo soɓe gondi e nder suudu bandira kaaɗi ɗi ɓeyto tan ko heewde so o hangama yo goɗɗo o ƴoƴ so o ami yo o softu so o mettini o yo won belnotoɗo ko ɗum welnata couple kono goto fof wiye ko min ɓuuri mami hollumo ko min ɓuurimo ɗum ɗon kalto woni wattintako ko caɗele bone ɗum waɗi moni kala to banggue mum to foti fewnude ɗo yo fewnu ɗum ha timma an debbo so gorko ma ari yajanmo waɗamo recevoir fijjal kala ko mbawɗa wadde waɗe moƴƴere caɗele baaɗini eɗen gandi ne keewi kono debbo mbeɗa wima an debbo an keɗiɗomi reglu dewgal pewna dewgal ma ha feewa saabu aɗa yiya joom galle ma taw ko jiɗɗo hoore mum jiɗɗo gurdam belɗam jiɗɗo romantique jiɗɗo fijirde jiɗɗo jaleɗe jiɗɗo communication taw debbo o wayani noon eɗen gandi ɗum ko hunde wonde ko hunde ne wayno leydi ko hunde nde ganduɗa paamen wonde ene woodi an debbo omo wona qualité moƴƴo qualité taw ko original guila mbaadi makko hay pinal makko hay coftal makko hay civilisation makko wawde defde wawde laɓɓinde suudu wawde laɓɓinde ɓandu mum gorko wona ngalla ngahidi a lototako a soccotako a urnota a ñantota hayso tawi drap ene fewna ene suuɗa ene suudu ne ɓuura anani wayata kono bolle pour waɗa kono zéro ni ɓen worɓe ne goodi eɗen gandi yo Allah dandu men e ɓen ɗon worɓe debbo mbaɗo noon moƴƴani gorko mbaɗo noon moƴƴani bandiraɓe musidɓe teddu neɗɗo so tawi omo waɗa ko moƴƴi
sara yettamo hen aɗa andinamo ko waɗat ko ene moƴƴi ko waɗat ko ene welma en hasiñen fof ɓeyto ko wadde ko moƴƴi kono so tawi o waɗi ko moƴƴi mbayana yiyetani exemple tan neɗɗo arema ñande fof ene rokkuma haalis so tawi ka ɗum jarama so ɓooyi tan dartinat softinata gamo ko yeeɓoɓe e foɓɓoɓe ko noon de lewi mbiyata so tawi neɗɗo ne waɗa ko moƴƴi yo jaare e ko waɗata ko baɗɗo ko moƴƴi yo jaare neɗɗo so waɗi ko moƴƴi yo jarama so waɗi ko gandanɗa ma ne waɗi fayida yo andina o waɗi ko moƴƴi woni an debbo o woni an gorko moni kala to banggue hoɗum toppito gandon ɓesgu ngu gallo guesa ba moƴƴinata ɗum ko an debbo walla an gorko debbo ɓerde muɗum mbiɗen ene wone debbo ne wona e sira saabu a yewhitta e joom suudu ma a fijjata e mum a jaldata e mum haalaji moon ɗiɗi tati fof ko dukko haalaji ɗiɗi tati fof ko dukko so vocal so message so tawi ko appel kala ko mbawɗon haalde coow arat so jooɗima on kaldi oɗon gonno fijide jaleɗe on kaldi konngol ɗiɗi tati hankkadi gasi ko coow jamma coow ñalawma ɗum en usta gilli ene usta gilli coow jamma coow ñalawma ene usta yidde nde wonno haala moƴƴani ustat ko gilli ɗum wonno moƴƴugol dewgal debbo ene yaha ha joom galle makko waye makko no ñamridi ala lamɗam ni gorko kadi kedalik ko noon debbo makko ene ara e makko ha wayno hankkadi natti goto foof en tehmire goɗɗo on so tawi on paami wayran kono mabɓa neɗɗo so mabɓama ko heewi safta ɗum taw koye comportement o taw gorko o wonto darto yimɓe mbiya machallah gorko kaari ko jooɗo taw debbo o yiyata ɗum walla debbo o wonto darto ɓe mbiya joom suudu kaari o ko jooɗo ayi taw debbo o yiyata ɗum waɗi neɗɗo omo yooɗa nder o soofa boowal o yooɗa nder o yooɗa boowal kadi o yooɗa nder o soofa boowal kadi o soofa nder kadi debbo kala ɓurɗo wawde jaɓande joom galle muɗum ɓurɗo wawde nanande joom galle muɗum ɓurɗo wawde kanko wonata ɓurɗo wawde fandinde joom galle makko daɓɓi ɗino kadi coow so joomum haali ndeƴƴa Haalpulaar ene wiya junnata haala ko jaabede so joomum so tawi tan a yii joomum hande finir tan ko haalde jaggu ɗemgal ma kala no mbarude joomum mawniri no seyɗade joomum mawniri raɓɓiɗata o jowata ko doole ɓuri wonde bone fof e dewgal ko gorko ne haala debbo ne haala bone o ko ɗon arata ko ɗon jibinte kono so o haali o deƴƴi haala ka ko raɓɓiɗata bandiraɓe kono ala mami andi musalla jaaɓi o ɓuranimi haydara komin ɓuurimo wawde jaabade ɗum nawata dewgal yeeso bandira musidɓe tedduɓe dewgal ko fijirde jaleɗe hoolare communication yidde jurumderu komo wadda wa rahma joom suudu ma kala ko waɗanma kala ko ɗum famɗi andinmo ene mawne ma so defi ko an deppisi min machallah giɗam hande weeli hay so defi ko welani ene jogui tan an o mbawɗa haaldirde e makko mbiyamo min de ma chéri ko ni jiɗirmi so wuppi laaɓani ko ni jiɗirmi so paasi laaɓani mbiya ko ni jiɗirmi kono ala ɗum ɗo foof ko e needi e neware saabu neɗɗo mbiɗa ko ya newan joom suudu ma taw wona duko wona o defi haaɗi saabu no waɗi hen yimɓe nani hen debbo so waɗi ko moƴƴi e kaltade kono kala ñando waɗi ko boni ɓe kalat aɗa wonde joomum hitande meeɗa fogorede ñalawma goto o fogore gasi o meeɗa wuppande mo wasti laabde ñalawma goto so wuppi laaɓani ayi tan ko hunde tan hawnide hulɓinide ko hunde hawnide ko hunde hulɓinide seydi Sall golle ma jooɗi peewi hen nani haalluji maɗa en beltima hen no feewi ɗum noon bandiraɓe worɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe dande men on keeɗima ko sokhna Coumba Sall haali e tinɗe no feewi so joom suudu ma defi ko weeli tinɗo yomo weeli machallah defɓotare ma weeli ko an dépense so joom suudu ma muurima waɗ apprécié morol makko mbiya morol makko yooɗi so tawi aɗa jogui temedere aɗa jogui temedde ɗiɗi so aɗa jogui ujunere jiyanamo so joom suudu ma ñantima wi ɗum machallah ñantogal mum yooɗi so joom suudu maɗa werti suudu soodi drap werti suudu drap ha yooɗi so ari wi drap yooɗi suudu yooɗi so waɗi cuuray uuri wi cuuray uuri musidɓe tedduɓe beltina ɗum welto hen saabu ko énergie mawɗo ko dépense mawɗo ɓe mbaɗata hayso haalima mbaɗi ko dépense ko énergie ɓe mbaɗata musidɓe tedduɓe donc mbaɗeɓe apprécié mbasen tan haalde ellaji mabɓe kadi tinnoɗa joom suudu ma hay sino defi koko welani walla defi koko ɓurta sukara tinno aɗa wawi haala ɗum e newuya mbiya chéri an de bottare ma ndi hande ɗeeɓi ɓurtude lamɗam andude hande tension ngaji ne keewi kalana ɗum walla ɗacca ha teeyon kalana ɗum mbasa critiquede ɗum nder yimɓe mbasa bonnidde no yimɓe heeɓe mbaɗata enen mbiwo nga hakkude yimɓe mbaɗa wiya ko baba galle walla wiya ne andi kañum wawi galle mum
wona ɗum woni wawde galle mum. Wawde galle mum ko famtude joom suudu mum, wawde galle mum ko salede dépense manque, wawde galle mum ko salede joom suudu mum ɓuure, wawde galle mum ko salede ɓiɓɓe mum keyɗa, e salede joom suudu mum hoola, e salade joom suudu ma ɓuure. Ko ɗum woni wawde galle mum, wona furade e hoccude sawru ene fufto ne ƴetto ene yenna ene dukkata debbo dow yimɓe e dow sukaɓe, wona hunde yonde musidɓe tedduɓe. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heble sukaɓe afrique e yeeɓiyankoɓe weltare tv e dendagal teltartirɗe mum. sikki ala yewtere men fuɗɗima naywude, kono alala mbatten so wona duttoɗen bandiraɗo debbo o caggal nde jarɗen kasmen sani e oɗo ata e belɗo baɗɗo fayida, tawa kadi warga mo hinde aswat caggal kadi ganduɗa hoore maɗa ɗen jarɗen kafe men bongal subaka duttoɗen e sokhna Coumba Sow no mbiɗa ni eɗen ñanti tawa kadi ñanti en ko makam mbay couture kañumen ñanti en ene ñooti mbasin ganduɗa mata ko mbasin riche ha yetti ñowto bangol fayida. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe duttoɗen e Coumba Sall no mbiɗen hol konngol ma wasiya, hol konngol ma wasiya ko mbasiytoɗa rewɓe, ko mbasiytoɗa worɓe, ko mbasiytoɗa leñol ngol, holko mbasiytoɗa yonta o hande no dewle ɗe pewiri e kadi mbaynoɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe. koɗo kadda tan yewtere men, konngol ma mbaynigu Seydi Sall, bisimilla maɗa fulɓe foof ne kettima. wasiyaji ɗi basirɗen tan seydi Ba ko wasiyaji ɗi sallllahu alayhi wa sallam wasino o hasatan bayna zawjain ha tengti e ɓeɗo resindirɓe ɗiɗo nde wonno Allah tabaraka wa taala wi en ko wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu bihi khayran kathiran. gurde ɓeɗo suddiɓe no ɓuuri fewirde no ɓuuri yoɗirde. so tawi woodi ko gañɗon e mabɓe ene gasa gañon hunde taw ko ɗum woni ɓuural e mon wona ko gañƴa fof boni. heddi ko yowiti wasaya rasulillah sallllahu alayhi wa sallam hawla oɗo debbo ɗi ganduɗa ɗi gasata la tuaddu wala tuhsa e teddinde oɗo cuddiɗo. nonne kadi annene cuddiɗo o woto yejjit aɗa ewna yawano moƴƴi bete mbawa dañde teddungal ngal. nde wonno sa teddini tedduɗo a teddortu hen. so tawi a teddinimo teddinani sa renaki tan heewi ko ñiñdema o felma. nde wonno ko ɓennuɗo wi ko tan in akramtal karima o wi malakta wa in akramtal la'ima holɗum alayka tamarraba kewɗa ko bonnude. so tawi a teddini tedduɗo tan a jeeyi ɗum, sa teddini jasɗo o heewi ko hoynudema. deke nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o adi wasiyade debbo ko yo wano feewi. an debbo o wi ko e duniya sallallahu alayhi wa sallam meta on wa khayru mata duniya holɗum ko almar'atu saliha. oɗo aduna fof ko dahmitare ko kutorgal woni hen. ɓuuri moƴƴude noon ko dahmitire oɗo aduna ene hutore ko oɗo cuddiɗo moƴƴo. wadde cuddiɗo moƴƴo wonmo annabi sallllahu alayhi wa sallam ewnoto yo teddini kaadde teddungal o to foti ko waajede. Allah tabaraka wa taala nde o sifoto jeyaɓe Allah moƴƴuɓe holko wi o wi ko walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. ayi ɗum woni koɓe duwoto nde Allah rokkataɓe suddiɓe ɓe ganduɗa ko ɓuɓɓinoɓe guite taw ko weltinoɓe taw ko weltinoɓe. ɗum woni wasaya sallllahu alayhi wa sallam ɗi wasi hawla ikramil mar'a wasiyaji tedduɗi kanko sallllahu alayhi wa sallam o huccini e teddinde oɗo cuddiɗo. wadde enenne ko ɗin ɗon wasiyaji woni ɗi enenne ɗi basotoɗen woto jejjiten suddiɓe ɓe kamɓe ɓe mbiya ko yoɓe mbano moƴƴi. nde wonno so tedduɗo sa weli teddude tan ko moƴƴo, weli teddinde ko ganduɗo teddugal. ɗum woni haaliɓe kan sallllahu alayhi wa sallam omo sifo o wi cuddiɗo moƴƴo holno siforto, cuddiɗo moƴƴo holno wayata. o wi khayru nisai ida nawarta ilayha sarratka wa ida amartaha ta'atka wa ida ghibta anha hafizatka bi malika wa nafsiha sallllahu alayhi wa sallam. o ɓuuri moƴƴude e suddiɓe komo ganduɗa so tawi a huccite mum ɓerde ma ɓuuɓat, sa huccite makko a weltoto e sifa no sifori kala a tawata e makko ayiba mo ganduɗa kono muusa ɓernde ma on jeeya koye moƴƴuɓe ɓe. nonne kadi o ida amartaha ta'atka so tawi a yamirimo moƴƴere o ɗoftoto wona mo ganduɗa sa yamiri ɗum eɗen mooli Allah ko hande ko fuykinde ene maykina ko hunde tan hulɓinide. ɗeɗo sa yiiɗi teddindeɓe a wawa won yimɓe sa yiiɗi teddindeɓe a wawa teddinde. ɗum noon kala ko tata e haala he oɗon jarlo oɗon jaafo kala ko moƴƴi hen noon wummi koto Allah. assalamu aleykum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي سال golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe ko onon nanir noppi moon bandiraɓe worɓe ko onon nanir noppi moon e wasiyaji oɗo bandiraɗo debbo hono Coumba Sall wasiyi e konngol makko mbaynigo ɗum noon bandiraɓe rewɓe tinnoɗe mbaye no moƴƴi saabu eɗen gandi ko gonga ni hande galleji kewɗi rewɓe nani hen taw rewɓe no guuri gurdammeje musɗe mo jiiɗa foof nana gasi ha laaɓi mo jiiɗa foof cikka o cancer wondi mo jiiɗa foof cikka ganduɗa hoore maɗa ñam cikka ha mataw ñamata cikka yarata bandiraɓe musidɓe tedduɓe resde debbo wona wadde galyal ha mawna mbaɗa clôture ha dow udda toon debbo wona ɗum woni jogade debbo resde debbo wona jogade mbiɗɗa ala ko weltinde fittade mum won rewɓe joom galle men jogui kalis ha heewi kono pittali ɗi beltaki ɓe beykitaki hen saabu ganduɗa respect ala hakkude mabɓe worɓeɓe mbaɗata koko beela jahata koko tene beela gartata kotoko beela teddugal ala konngol belɗi ngala fijirde ala jaleɗe ala dewgal woni hen ko fijirde jaleɗe dewgal woni hen ko kaldigal ɗum noon tinnoɗa kaldigal yo won hakkude ma joom suudu maɗa mi janggui deftere wotere couple woni tigui resodiriɓe gorko e debbo ɓe gona julɓe koɓe isayankoɓe eɓe kaala e nder deftere he o wi ɓe gondi duuɓi capanɗe jeetati e jeenayyi ɓe meeɗa sertude hay lawol gotol waaji on namdiɓe holko saabi ɗum kanko gorko omo haala o wi ko saabi ɗum ko gueɗe ɗiɗi o wi gueɗel gandel ɓe meeɗa bonirede hunde ɓe beddi so wona ɓe jiiɗi fewnidde ɗum haaɓe donki fewnidde ɓe donki gandi fewataɓe beddi o wi gueɗel ɗiɗi ɓen guel ɓe meeɗa lelade ko foti noon ceebde misilal erreur walla différence walla probléme ne woni hakkude mabɓe ɓe leeli ɓe mbalde on probléme kala probléme moɓe jogui ne wawi fodde foof so wona probléme o régli ɓe jewtide haaɓe gandodiri so gonga heeɗi fanani heeɗi ɓe jellodiri ɓe jafodiri ɓe leltako ɓe ɗantako donc ko firti bandiraɓe musidɓe tedduɓe neɗɗo ɓernde way kono oto ni way kono ganduɗa hono ɓandu ni e kala saaha so tawi wol muusal keɓata wol paanil keɓata ɓernen heeɓa muusal heeɓa seeɗa fawdira waɗa accumulé ɗum waɗi saahaji aɗa waɗa ngel fetta waɗe way kono neɗɗo wanma hunde wanma gueɗe kewɗe haɗa haaɓat ɗum wittuma yaɓɓuma tan piya ɗum hello walla ƴettuɗa ɗum walla woda ko mbiɗa ka kaɓanno ɗum ka ƴimni ɗum donc neɗɗo fotani wadde accumulation fotani reddinde caɗele e nder ɓerde mum couple kala ko woni hakkude moon tinnoɗen jewtoɗon jewtoɗon e teddugal e niwo wuya debbo kaldira hakkille gorko haaldira hakkille wona tan par ce que an woni joom galle aɗa fuuro aɗa ƴetto walla sa haali haaltataki ko an woni kongu joom kongu ala kaldigal ne woodi yo yimɓe kaldu to teeyi mbasa forade joom suudu maɗa mbasa ƴettademo ha tengtino e nder yimɓe so tawi wol erreur mo waɗa ɗaccu ha ndeeƴon mbasɗiɗamo mbasiyoɗamo donc ganden kadi wol worɓe Allah ne seedi waɗi worɓe ɓe jewtiden hewɓe ene kula artude galleji mumen saabu probléme aji kala nde naati galle ha jalta galle ko probléme saaha so ene keppa ko wetata ene corto ne jaaha saaha jahat jama calo artude jama gontoon ne wirdikino ha nangue fuɗa arta saaha jahat caali jakka ñalla jooɗat toon saaha jahat grand place kula artude saaha gonata ko galle e sehilaɓe mumen ha jangga arta gam añde probléme aji e galleji he bandiraɓe musidɓe tedduɓe saaha worɓe nana caggal leydi kulaɗo noddude rewɓe mumen dague téléphone ngaji saabu kala noddi ko facture aji ko ƴettoje ko gulali ko jennoro ko mi ala ɗum mi gayni ɗum ala yo haala belka yo fijirde yo jaleɗe yo won hakkude moɗon haala teddugal wona hakkude moon musidɓe tedduɓe hay goto yiiɗa joom suudu mum ɓuure gorko woni wonde kilifaɗo ko anji gorko joom suudu mum ɓuure gorko kadi sene hira yo hir joom suudu mum ɓuure gorko sene hira foti warde gorko ko caggal ganduɗa maɗa gonda e o debbo o wayno boni omo haaɓi hen omo metti wayno boni jiiɗo fof goram no yurmomo ceeron jiyama o rese banggue goɗɗo gorko goɗɗo resamo jiyama omo weeti bote makko yalta gaɓɓuli makko yalta rotere makko yalta korol makko yalta jiiɗomo foof ganduɗa hoore maɗa jogo makko jariɓe jiiɗomo foof anda oɗo kay koye bone wonno ko joni naati juuɗe moƴƴe musidɓe tedduɓe ɗum gorko foti hirde ko ɗum gorko foti salade bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe en dinima yeeɓiyankoɓe weltare TV min kadde moon ɗo kadi ha saaha goɗɗo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogon ko musidɗo moon seydi moon Gady Abouba siftinɗon koɗo men kadi ko bani men debbo Coumba Sall inchallahu o jogui hokki hen fodore ma en gartoɗo saaha goɗɗo jewtiden jokken yewtande ko fati e gurdam galleji ɗi nde wonnoon fof ko hen heɓete assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh